22, Ibraahiima, juulde taaske. E ko njanngunoɗen e Tawreeta, en mbittiino e jaŋde welnde, te wonde maanaa faatunde e Annabi Ibraahiima. Kono hannde, en njettiima e jaŋde ɓurnde heewde maanaa e kala ko mbaawɗen janngude ko faati e mo mbiɗen sehil Alla o. Ko nganniiɗen janngude hannde ko, ina weli, ina luggiɗi, haa diwti hakkillaaji men ni. Ko ɗum waɗi jaŋde men nde innireede Annabi Ibraahiima e juulde taaske tigi rigi nde. Kono waɗi ñalawma gooto, Alla wi'i Ibraahiima yo waɗ huunde nde ngannduɗaa ko haawniinde, kadi ko mettunde no feewi. Jooni noon, nduttoɗen e Tawreeta, haa keɗoɗen daarol paatungol e juulde taaske. Njanngen e deftere lasli he, e simoore 21 nde. Binndi ɗi mbii, e ɗum ɓenni, Alla ƴeewtindii Ibraahiima, wii ɗum, "Ibraahiima!" O wii, "Naam." Alla wii, "Nanngu ɓiye bajjo mo korsinɗaa o, hono Isaaga, yahaa leydi Moriya, waɗaa ɗum toon sadak cumateeɗo e dow wootere e kaaƴe ɗe njogormi haalande ma nde." Hol ɗum? Hol ko Alla wii Ibraahiima? O wii mo, yo ƴettu ɓiyiiko mo horsini o, o nawa ɗum dow haayre woɗɗunde, o hirsa ɗum toon no sadak cumateeɗo ni. Hol no ɗum waawirta wonde? Ibraahiima ko ko fatnoo te muñi duuɓi 25, nde fuɗɗii heɓde ko Alla fodatnoo ɗum ko. Kono jooni, nde o heɓi ɗum nde, Alla wii mo yo sakko ɓiɗɗo o. E ko Alla kañum e hoore mum waɗnoo fodoore wonde maa yaltin e oon ɓiɗɗo leñol mawngol. Hol no Ibraahiima jaaborinoo Alla? Mbele o waɗii ɓerɗe ɗiɗi sabu haala ka mettude jaɓde? Keɗoɗee ko binndi ɗi njaabii heen ko. Ibraahiima ummii subaka law, haɓɓi mbabba mum, nawori maccuɓe mum ɗiɗo e Isaaga. O fecciti leɗɗe sadak kirseteeɗo o. O yehi to Alla wii mo to. E ñalawma tataɓo he, Ibraahiima ɓamti gite mum, sooynii nokku o to woɗɗi. Hakke balɗe tati, Ibraahiima e ɓiyum wondude e maccuɓe mum ɗiɗo ɓe ina njaha, ina njaha, ina payi to haayre nde Alla yamiri nde. Ɓernde Ibraahiima heewi dak nde o faandi nokku kulɓiniiɗo, ɗo fotnoo hirsude ɓiyiiko mo horsini o, o waɗa ɗum sadak cumeteeɗo. Enen jannguɓe ngol daarol hannde, eɗen nganndi Alla wonnoo tan ko e ƴeewtindaade Ibraahiima, e hollude ɗo hoolaare mum tolnii. Kono Ibraahiima kañum anndaano ɗum. Ko Alla wiinoo mo ko, ko ƴeewtindaare muusnde, wulnde wonnoo. Binndi ɗi mbii, e ñalawma tataɓo he, Ibraahiima ɓamti gite mum, sooynii nokku o to woɗɗi. O wii maccuɓe makko ɓe, "Ndaroɗee ɗo, onon e mbabba ba. Miin e cukalel ngel, amin njaha ɗaa sujjoyde. Min ngarta e mon jooni." Ibraahiima ƴetti leɗɗe, roondi ɗumen Isaaga. Kañum jogii jeyngol ngol e laɓi ki. Ɓe njaadi. Nden tan, Isaaga wii baamum Ibraahiima, "Baabam!" O wii, "Naam, ɓinngelam." Isaaga wii, "Jeyngol ngol e leɗɗe ɗe nani, kono holto dammuwol sadak cumateeɗo o woni?" Ibraahiima wii mo, "Alla e hoore mum maa fewju dammuwol sadak o." Ɓe ɓenni, ɓe njehi. Nde ɓe ngari e nokku mo Alla wiinoo o, Ibraahiima waɗi ɗoon sakkirde. O renndini leɗɗe ɗe. O tonngi ɓiyiiko o, hono Isaaga. O fawi ɗum e dow sakkirde he, e dow leɗɗe he. Ibraahiima ƴetti laɓi ki, woni e wiide ina hirsa ɓiyum o, hono Isaaga. Ɗoon tan, maleyka Joomiraaɗo noddi mo dow asamaan, wii, "Ibraahiima, Ibraahiima!" O nooti, o wii, "Naam." Maleyka o wii, "Woto fayru junngo maa e cukalel he dey, woto waɗ mo hay batte. Mi anndi hankadi aɗa huli Alla, tawde a salaaki rokkude mi ɓiya bajjo o." Ibraahiima ɓamti gite mum, yii njawdi, gallaaɗi mum ina loggi e nder soɓoƴuru. O yehi, o addoyi njawdi ndi, o lomtini ndi ɓiyiiko o, o waɗi ndi sadak cumaaɗo. Ibraahiima inniri o nokku Joomiraaɗo pewjoowo. Ko ɗum waɗi ina wiyee hannde, to haayre to, Joomiraaɗo o maa fewju. E ngol daarol belngol, Alla ina yiɗi anndinde en heen ko heewi. Daarol juulde taaske ina waɗi geɗe tati: geɗal cosaan, geɗal yeru, wondude e geɗal kabrugol ko foti arde. Ko njannguɗen haa jooni ko, ko geɗal cosaan. En njii daarol kollitngol no Alla ƴeewtindirinoo hoolaare Ibraahiima, renndi Isaaga e maayde. Ɗum fof wannoo ko nokku ɗo Yerusalem woni hannde ɗo. Wonii jooni hakke duuɓi 4000. En njanngiino no Alla yamirnoo yo ɓii Ibraahiima o maay. Caggal ɗum, no Alla e moƴƴere mum danndiri mo e maayde. Konngol Alla ngol wii, enen fof mbaaɗen kono ɓii Ibraahiima o ni. Ken bakkodinooɓe, te kaanduɗen tan ko e ñaawoore Alla. Kono Alla yiɗii en haa arii e men, addani en feere mbele eɗen mbaawa daɗde. Holko woni ndeen feere danndoore? Daarol juulde taaske hollii en wonde ngol laawol dandoore ngol Allah waɗi ko laawol sadak timmuɗo o. Ɓatten miijooji men jooni e geɗal yeru ngal, wondude e geɗal kabrugol ko foti arde ngal. E daarol juulde taaske, en njiino no Allah e peewal mum addiri njawdi, lomtini ɗum Isaaqa. Njawdi ndi ngannduɗaa gallaaɗi mum ina loggi e soɓoƴuru. Ndiin njawdi alaa hay ella gooto. So tawii ella ina wonnoo e mayri, ndi waawataano lomtaade Isaaqa. Sabu laawol dandoore ngol Allah e hoore mum lelni caggal nde Aadama e Hawaa mbakkudini ngol, ko nii wi'i, njoɓdi bakkaat ko maayde, te so ƴiiƴam rufaani, yaafuya woodaani. Ko ɗum waɗi, kala jinnooɗo bakkatuuji mum njaafee, ina foti ƴettude kullel ngel alaa ella, waɗana ɗum Allah sadak cumaaɗo. Hono noon, ko alaa hay tooñannge wootere lomtoo joom tooñannge o. Kono kadi, oɗon poti anndude ɗum ɗo. Binndi ɗi kaali mbii, sadakeeji damɗi e jawɗi wonnoo tan ko annama ko fotnoo arde ko. Mbaawaano timminde ɗum. Ngati ƴiiƴam gayi e damɗi waawaa momtude bakkatuuji. Ƴiiƴam jawdi waawaa wonde njoɓdi bakkaat. Sabu nafoore wonde e neɗɗo nde e nafoore wonde e jawdi nde potaani. Kono noon, en njii wonde njawdi lomtinoondi Isaaqa ɗo sakkirde ndi wonnoo ko yeru ko fotnoo arde ko. Hol yeru gonnooɗo e ndiin njawdi? Konngol Allah ngol holliri wi'i, njawdi maaynoondi ɗo Isaaqa fotnoo maayde ɗo, wonnoo ko yeru dandoowo ceniiɗo o, jogornooɗo arde e aduna he, maaya to bakkodinooɓe ɓe potnoo maayde ɗo. Mbele Allah ina yaafoo bakkatuuji kala neɗɗo gooŋɗinɗo mo, te hoɗi e peewal makko. Ko ɗum woni ko njawdi juulde taaske firti. Ko ɗum wonnoo nde Ibraahiima e ɓiyum o ŋabbatnoo dow haayre to, Ibraahiima wiyiino Isaaqa, Allah e hoore mum maa fewju dammowol sadak o. Caggal nde Ibraahiima hirsi njawdi ndi, o waɗi ɗum sadak cumateeɗo ɗo Isaaqa fotnoo waɗeede ɗo. Ko ɗum waɗi mo innirde on nokku Joomiraaɗo pewjoowo. E Annabi Muusaa, binnduɗo Tawreeta o, wi heen ɗum ɗo. Ko ɗum waɗi ina wiyee hannde to haayre to, Joomiraaɗo o maa fewju. Hol sabaabu ɗum ɗoon? Hol ko waɗi Annabi Ibraahiima wiyde, Joomiraaɗo o maa fewju? Allah addiino njawdi ndi haa gasi. Hol ko waɗnoo Ibraahiima innirde ndeen haayre Joomiraaɗo pewjoowo? Haade kay Allah addii njawdi lomtiindi Isaaqa haa gasi. Ko waɗi Ibraahiima wiyaani, Allah fewjii dammowol sadak o? Aa, banndiraaɓe, ngaal naamnal ina heewi nafoore. Sabu jaabowol ngol ina soomi kabaaru moƴƴo, hono haala Allah. Ko waɗi Ibraahiima wiyde, Joomiraaɗo o maa fewju? Ko ɗum ɗo waɗi. Ibraahiima wonnoo ko e habrude ko jogori kewde e ndeen haayre, ɗo njawdi ndi lomtinoo ɓiyum e dow sakkirde ɗo. E raɓɓiɗinde, ko ɗum ɗo Ibraahiima haalatnoo. Mi yettii Allah, sabu o addanii kam njawdi lomtiindi ɓiyam to sakkirde ɗo. Kono mboɗo wiya on, ñalawma nana ara, maa Allah addu sadak gooto e ndee ɗo haayre. On sadak ɓuri sadak njawdi lomtiindi ɓiyam hannde ndi. Sabu sadak mo Allah jogori addude o, maa wondu e baawɗe danndude bani Aadama e halkaare haa abada, wondude e jeyngol ngol ñifataa muk ngol. Maa Allah jippin dandoowo ceniiɗo, maayira no sadak ni, kañum peewɗo ngam ooñiiɓe o. Mbele kala gooŋɗinɗo mo ina waasa halkaade, heɓa nguurndam haa abada. Ko ɗum woni kabaaru moƴƴo mo Ibraahiima habratnoo nde wi'i, Allah e hoore mum maa fewju dammowol sadak o. Ko yeru ɗiin konnguli Annabi Ibraahiima habratnoo. No Allah jogori jippinirde dandoowo ceniiɗo, o wona sadak men, mbele Allah ina yaafoo en bakkatuuji men, e dannda en e jeyngol ngol ñifataa haa abada ngol. Hol no mbaawirten joofnirde daarol juulde taaske? Ni, nganndee duuɓi 2000 caggal nde Ibraahiima habri wi'i, maa Allah e hoore mum fewju dammowol sadak o. Allah addii ko Ibraahiima habrunoo ko. Allah addanii en jawgel mum no habrirnoo en ni, fewni ɗum e hunuko nelaaɗo makko. Allah addiino dandoowo ceniiɗo mo fodatnoo Aadama e Hawa caggal nde mbakkudini. En mbaawaa woɗɗoyde heen hannde. Kono annduɓe daarol dandoowo coottuɗo en o, on nganndi ko mboomri jibini mo. Mboomri jeyaandi e iwdi Ibraahiima wondude e Isaaqa. Dandoowo mo Allah neli o, alaano baam mum e aduna he. Kono noon, kanko o ronaani bakkatuuji taani men Aadama ɗi. E ɗum waɗi ko kanko tan haandi e soottude bakkodinooɓe ɓe. Innde oon dandoowo ko Yeesu. Innde Yeesu firti ko Joomiraaɗo ko dandoowo. Won e yimɓe kadi ina mbiya mo Iisaa. Sahaa mo dandoowo o jippii e aduna he, Allah neliino nelaaɗo mum gooto biyeteeɗo Yaayaa. E ina fertoo laawol dandoowo o. Waɗi ñalawma gooto, Yaayaa yii dandoowo o ina fayi e mum. Kanko Yaayaa o wi'i, "Jawgel Allah momtoowel bakkaat aduna ngel nana." Ko wannoo Yaayaa wiide ko Yeesu woni jawgel Allah? Sabu Yeesu jibiniraa ko haa rufa ƴiiƴam mum, momta bakkatuuji. No njawdi ndi maayirani ɓii Ibraahiima o ni, hono noon dandoowo o maayirani en enen fof. Noon, dow haayre nde ngannduɗaa ko ɗoon jawdi ndi lomtinoo ɓii Ibraahiima o, ko ɗoon kadi dandoowo mo Allah addunoo o rufnoo ƴiiƴam mum, sabaabu nde bakkatuuji men, no jawdi juulde taaske ni. Yeesu woni dandoowo mo Allah addi, mbele ine timmina annama sadak Ibraahiima o. Noon, hannde, kala mo mbaawɗaa wonde, e kala to mbaawɗaa wonde, Allah wii ko yaa tuub bakkatuuji ma, te mbaɗaa yaakaare ma fof e sadak timmuɗo mo fewji o. Ko binndi ɗi mbii, ɓamii bakkatuuji men e ɓanndu makko. Hannde, en njii wonde ɓii Ibraahiima o jaɓii sadak mo Allah addani ɗum o. Noon, mbele a jaɓii sadak timmuɗo mo Allah addan ma o? En njetta on sabu keɗogol mon. Yo moƴƴere Allah won e mon. E miijtoɗon ko Yaayaa haalnoo e dandoowo o ko, nde o wii, "Jawgel Allah mumtoowel bakkaat aduna ngel nana."